بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على حبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا ووسيلة إلى ربنا أبي العباس مولانا أحمد بن محمد سالم التجاني إلى جميع خلفائه ومقدميه رضا لا سخط بعدهم أبدا وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندراب جولب dendagal yaɓoɓe oɗo ayawo habrir on calminama on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on calmini dendagal julɓe e dendagal musɗiɓe foof ardinde hen khalifa men ceerno men kilifa men amiral mu'minin cheikh mouhamadoul bachir ɗawalallahu umrahu wa ayyada e dendagal julɓe foof e dow ɗemgal jinnaɗo men ceerno mahamoudou bassoum ganduɗa kanko woni sababu oɗo ñalawma hannde yo oɗo ziyara en dawni hen e calmina dendagal musɗiɓe muqaddame ɓe foof e almameɓe e julɓe e goppani hay goto min gandi yo Allah ko en wattini kadi duuɓi kewɗi wondude cellal e kumtal haajuji en jetti Allah noon ɗum ɗo oɗo ziyara o fuɗɗama ko ɓooyi ko fuɗɗa wadde ziyara ko walla mawlidu nabi sallah sallam ko no fuɗɗe gila no 1993 ko adi ɗum ceerno men jinnaɗo ɗum ceerno mouhamadoul bachir aranno ɗo tan e leegal he o ñalla tan ha hiira hoota nden ga ko ladde wonno ide nde gonno ɗo cuuɗi huuɗo e barakuji haydara alano ɗo ala courant ala ndiyam gila nden wonno ɗum kam wona hannde ɓooyi e wonde duuɓi capanɗe tati pawɗi en jetti Allah noon gila nden enen fof eɗen kisti eɗen celli hitan fof no waɗe no ngolɗo lawol woni lawol capanɗe tatiwol eyyi nde wonno waɗi duuɓi ɗiɗi tati ko wiyete on kadi ɗin mbaɗaka ko fuɗɗi tan ko officiellement ko 1993 ha joni ene waɗe ɗum wona ko famɗi kadi ko ɓooyi seeɗa ko adi ɗum noon si anani ziyara ko ziyade ko ɓeydade kadi ko dawal Allah ko waɗatno tan ko dawal Allah e rewde Allah ɗum waɗira e yettude annabi sallallahu alih w sallam e rewde hen Allah e heɓde idde heɓde weeli subhanahu wa taala e weeli annabi sallallahu alih w sallam e waɗ ɗum e ndew yamirore halifa men ceerno meɗen ceerno mouhamadoul bachir on e dow yamirore ɗum watte ko adi foof ko rewde Allah e janggude qur'an e yettude amadou nabi sallallahu alih w sallam e julɓe foof juurodira jiyodira kortodira gandodira nafodira ɗum tan woni ziyara eyyi ñalawmaji ɗi noon no waɗi ko ñalawmaji aljuma min nder hitande nde foof waɗi hen kamilaji min pecca wadde kamila temedde enen jangge hen ne waɗi hen zicruji ne rewe hen Allah ne rewe Allah ne rendine duuɓi foof ene duwe so wi ha ñalawma o yonti kadi foof rendine kamilaji fof rendine yasinaji ɗi ko waɗa hen salatu fatiha ko nande he istighfaruji foof rendine duwe hen e aljuma foof no waɗe altine foof no waɗe kamilaji so aljuma o yonti min mbaɗa hen hadratul juma so gasi waɗama hadra juma julɓe gasni waɗama wasifa waɗama hadra juma julɓe jewte hen ciftodira hen hakkude mumen e Allah e koye mumen e nafodira hen kaala hen koye naftude ɗumen aduna mumen e lakara mumen woni hen zicre annabi an sallah sallam haɗo haaɗa haaɗi e so yawti kadi ñande samedi o programme o fine hen ene rewe Allah ene jangge qur'ana ene waɗa zicre haɗo haaɗa haaɗi so yi noon ha ñalawma o woɗɗi e ceerno men khalifa men kadi ene are hen ceerno mouhamadoul bachir amiral mu'minina ene foof ndenden jaɓɓoɗen ɗum ha o yetto keɓɓoɗammo ha o yetto ha yewto nokku makko o fofto ewa enenne kadi kuccane kadi e dewe men Allah kuccane kadi eno julɓe poftori eno ñamiri e jardi ha yetto takusan so yi ha yetto takusan kadi duttoɗen kadi janggude qur'ana zicruji so yawti waɗama zicruji ha e nder hen waɗe kadi jewte islam conférence uji ene waɗe hikka thème o waɗa al ahdu wal misaq woni yewtere hande nde oɗo thème e oɗo ziyara al ahdu wal misaq wiyete hakkude neɗɗo aadi neɗɗo won al ahdu awfu bil ahdi inna al ahda kana mas'ula on ko thème o waɗa hen wal misaq e hoollodirde hakkude meɗen
ɗum woni yewtere nde e conférence o ɗum kadi annduɓe nana heen seereɓe nana heen ɓen jogo conférence o jogo jewte ɗe so woni e nder heen e kadi julɓe mo fof wasdodira e goɗɗo e moƴƴere jewdira beltodira so wayno ha ko wadu nabi watte mantoɓe an jaaroɓe annabi sallah sallam ɓen nan woni heen mbaɗa heen kadi ko mbaawi ha yettoɗo haaɗata ɗo ƴettuma haaɗa ɗo ceero men halifa men on kadi uddata golle ɗe waso julɓe wasdodira e julɓe yewtodira hokka kala nafa e julɓe duwno denndaangal julɓe kala ɗum noon ko denndaangal musidɓe julɓe kala ko ndenndi ɗum nde wonde alqouranul karim hay gooto annda moƴƴere muɗum hay gooto annda nafoore muɗum harfu gooto e qur'ana janngi ɗum yeɓe moƴƴere sappo ko harfu gooto ha tentun e kamin way hewde ni ɗum ne goɗɗo gooto hattana ɗum wuro hattana ɗum leydi hattana ɗum julɓe fof ndenni ɗum wadde julɓe fof duwante ɗum fof ha keɓen weloyi Allah weloyi nala sallah sallam weloyi sohna Tidiane weloyi denndaangal julɓe ɗum woni alhaali dewal Allah ngal ɗum kadi eɗen jetti ɗum Allah eɗen duwono kadi mawɓe fuɗɗuɓe ɗum mawɓe fuɗɗuɓe e duwonoɓe Allah junno balɗe maɓɓe Allah hokkuɓe kattanɗe ena ɓooyade ɗuwaade nder le barkeji maɓɓe kadi ko yahate ko fof ko kamɓe dowuji maɓɓe wonɗo e gila nden ene waɗe nden gila lampaji ngala huɓɓatino ko torsaji walla huɓɓe lampe pétrole walla lampe gaz uji aɗa ɗum fuɗɗorono nden base ala mi mbaɗano ko less caali waɗatano nden on saaha so fotru yoni ɗo a fota nadde ɗo Allah niɓɓere e Allah hulɓinade ko tuula ladde tuula heela ta Allah addi courant addi ndiyam addi fof e jetti Allah noon wamma bi ni'mati rabbika fa haddis neɗɗo noon gueɗal Allah noon ko noon tan ko koyngal yeeso waɗi walla ala koyngal caggal eɗen ɗo noon mawɓe noon yo Allah junno balɗe maɓɓe yo Allah ɓoynoɓe ɗo wonɗaɓe cellal ɓoyen ɗuwade less beeli maɓɓe ɓoyen naftiradeɓe e joni noon alhaali mawɓe koye mawni no hidde ko sukaɓeɓe e kadi en kala no waɗa to ceerno men kadi hande en gandi ko mawɗo enen fof en jurmimo kadi o jooɗaka foftaki e ko ceerno hay so neeli tan alhamdulillah ene yona kadi kaldo arani kadi ceerno men guiɗo meɗen ne ara on Cheikh Oumar Al Bachir on kadi ne ara lomto on kadi ko lomto timmuɗo lomto guilay haqqille mum guilay yaadu mum guilay gandal mum guilay neɗɗankagal mum guilay yidde mum julɓe yidde mum almuɓe ceerno fof en daari ha timmi kadi ene ɓeydi banggue yo bang kadi en ñaago Allah kadi konkon yo Allah hokkumo koko hokkuno bammakko ko Allah hokkumo rontinde ɓesgu makko denndaangal almuɓe fof e ñaagonoma ɗum Allah kadi ko tiniɗo ko dariɗo ko serŋiniɗo enen fof eɗen parnorimo eɗen senjimo kadi ene ñaago eɗe kadi golle ɗe fof kadi ko kongo gollante enen fof kadi ɓesgu makko kongo gollenten e wonno ko ceerno Mouhamadoul Bachir woni ceerno Cheikh Oumar Al Bachir ceerno Bachir woni Cheikh Oumar en jetti Allah hen noon no feewi kadi eɗen jarna denndaangal julɓe kala denndaangal adde meɓe ceerno ɓe fof hay gooto maɓɓe mankata hay fof ene ngara en tawe kadi en jetti kadi denndaangal julɓe denndaangal bandiraɓe denndaangal anɗam dartoɓe hen ɓe fof eɗen jette hen no feewi la siyama daira galle o kadi en yette hen no feewi woni daira almahamoudiya gonɗo ɗo o ɓen daro ɓe cirguino ɓe pewna ɓe jaɓɓo ɓe duusa ɗum kadi ngala ko wona duwanaɗeɓe yettudeɓe nde Allah ɓeydanteɓe ɓeyda denndaangal julɓe e oɗo ñalawma kadi Allah walli en hen ceerno Mahamoudou ko goto e jeeyaɓe Allah goto e jeeyaɓe Allah tedduɓe goto ko jeeyaɓe wuuro wiye Ciloñ toon o fuɗɗi toon o janggi ko heɓata ko o arti o janggi ɗo kadi to nder Wakam omo janggina o jogi toon doula makko no jogui doula makko o jokkonir wasila makko ceerno Mouhamadoul Bachir woni nder makko woni bowal makko hay ɗo no joɗɗen ɗo almuma ɓe adi jangginde ɗo Wakam ɗo ɗon jooɗi ɓen gila adan ɓen kam garimi e doɗal he ɓen woni mawniraɓe amen e doɗal he minen dawi caggal mabɓe gila nden boɗo duuɓi 50 walla 60 guuɗo fof ko jangginde e janggude rewde kadi caggal jeeyaɓe Allah ɓe ɗum hannde woni jogdi ko Allah yoɓimo hannde ko kodi eɗen ñagonoma Allah junnoɓe ɗo Allah waɗaɓe cellal gila nden ha joni eɓen ɗo eɓe duusi en ñaago Allah kadi yo duusu ngo ɓooya yo Allah fewnan en fof yo Allah moƴƴin fof sen ko goto e imameɓe ɗo e nder nokku he nder Keur Massar ko goto ko jeeyaɓe Allah kadi rajulu salihina o jeeya kadi ko goto jiɗɗo Qur'ana goto ko jin annabi sallllahu alayhi wa sallam
ɗum kadi Allah yomma moƴƴere enen yobde enen hene kala ɗum tan woni alhaali ziyare o inchallahu taala. bismillahi rrahmani rrahim wassalatu wassalamu ala man sharrafahu llahu birrisala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ñu ngi ziyaara sunu sëriñ Thierno Ahmadou Makhtar teew fi ci turu sëriñ bi nga xam ne ñu ñëpp ñoo ko bokk di Thierno Mahmoud Bassoum macha allahu ak suñu rakk yi toog nii yàlla def ñu yaroo ci loxoom boobaak léegi ëpp na juróom fukki at ak juróom daf naa tuuti moo koy manqué sax juróom benn fukki at yaroo ci loxoom macha allah mu jàngal ñu alquran lii sax moo waral ñaareel léeg-léeg dinaa nekk ci circulation bi dajeeg pulaar ma làkk pulaar mu ne foo ko déggee ma ne ko parce que sama sëriñ xal pulaar la te xam naa yàgg ci loxoom tuuti bu ma déggee kuñ ne ci loñ la dëkk aussi dama ko naan yow sama sëriñ nga parce que sama sëriñ waa ci loñ la di ndokkeel xalifa bi macha allah di suñu kilifa wax naa ko léegi yaay suma sëriñ ma nekk déet yow yaay suma sëriñ ndax yonent bi nee na ku la jàngal benn xarf rek am na droit si jaay la te moom mooy suñu doomu sëriñ kon suñu sëriñ rek lañ koy mën a jàppee di ko ndokkeel nag ci bëccëg bu tedd bi comme ni ma ko waxee ëpp na fanweeri at bi ñu ko dalee taxawee ak léegi macha allah ci ndigalu nag xalifa bi amirul mu'minin di Cheikh Seydi Mouhamadinil Bachir ñu ñëpp ñuy ñaan yàlla guddal fanam te may ko wér ak ñëpp ñu ma ko bokkal moo xam ci famille taal bi la moo xam ci mbokkam yële ci Tiwaawan di ay njabootam moo xam ci xulafaa ur rachidin yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci Sénégal alhamdulilahi rabbil alamin moom mën na àddu ci seen tur ñu ngi ñaan lii yal na ko yàlla saxal mu di bëccëgu ziyaara sang bi ni mu ko waxee léegi ziyaara nag yokkute la yàlla nañ ko dund at yu baree bari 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 bu ñu tuddee ziyaar dinañ tudd jàng alquran conférence yi azkar yi ak salawaat yi ak yëpp ñu ngi ci biir macha allah ah xam naa moom mage gi moo tax génn bi du yomb ndax léegi bi ma demee ziyaare ko ma ne ah sëriñ war na ci toll nag parce que ndegam ñun ñi mu jàngal sax ñu ngi bëgg a màgget macha allah masa moom yàlla na yàlla guddal fanantu may ko wér yàlla téye ko fi ak sunu yaay ji mu ngi ci biir ñu ngi koy ndokkeel moom tamit duñ ko fàtte mukk wax dëgg yàlla ndax ñoom ñoo ñu yar ñu ngi ñaanal Thierno Ahmadul Makhtar lii yàlla na nga ko yàgg taxawe ànd ak sa rakk yi ànd ak sa jigéen ñi ci ndigalu sa sëriñ di sunu sëriñ Thierno Mouhamadinil Bachir salawatullahi wa salaamuhu alayhi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.